Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama kadi, on mbeytanaama. Mi salmini kala ɓiɗɗo pullo tawateeɗo ɗo, gonɗo e leydi he, on calminaama onon fof, on mbeltanaama. Kala ɓii pullo gonɗo e les ndoogu, salminaama, juuraama, yettaama kadi, maanaam salminaama e innde, maanaam e yettoode. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, ngare kadi njokkiten daarol men Ndikkiri Joom Moolo, walla mbiyen Hammadi mo kese mum, kadi kiiɗɗe mum haaleede, kadi ƴeewen hannde kadi holko o wadda. E winndannde men sakkitiinde en kaalen heen, mbiɗen ko Hammadi, tokara Hammadi ina yiɗi warde Hammadi. Ɗum noon, Hammadi noon ko kulɗo, nde Demmba ari haalni mo ɗum, wi mo en sehil ma, tokara ma nani a yenni galle mumen, nde tawnoo en nganndi ɓiɓɓe fulɓe, en njiɗaa neɗɗo yanna koreeji men, haa teeŋti noon e jinnaaɓe men walla ko wayi noon. Kala nde neɗɗo yenni koreeji men walla ko wayi noon, en cekanat ɗum haa ɗoon waawi haaɗde. Eeyi, noon tigi, ɗum noon njokkiten. Bisimilla, puɗɗen. Demmba heɓɓitii mo, nanngi mo, wiyi, "Woppu fuuyre, ko aan mballat-mi, miin alaa ko woni hakkunde men so wonaa jam. Miin, mi haalaani ɗo haala kaalis fes. So a jaɓii, mi wallu ma e feere. So welii ma mbaɗaa, so welaani ma ngoppaa." Hammadi wiyi, "Mbiɗa anndi ko njogorɗaa wiyde. A yiytii feere ɓurnde bonde e am. Yo mi waɗ hooram sira muumel, mi ummoo mbiɗa yiyloo mbo. Wonaa ko ɗum njiɗɗaa wiyde?" Demmba filñitii wiyi, "Aan ko a ɗaayɗo, a anndaa walleede. Miin mi yehii haaju am, ko miin tooñ ma, sabu ko miin laaɓ ma reedu, kono maa yiytu golle ma." O fokkiti, o yehi. Hammadi heɓɓitii mo, nanngi mo, wiyi, "Ar gaa giƴam, mi woppataa ma, ma a kaalnaa mi feere ma nde." Demmba wiyi, "Heddanii mi ko feere wootere. So nde sooyii tan, ƴettu kasanke ma, keɓoya genaale, danndat ma tan ko mbaɗaa hiirde njimaaɓe, gooto heen fof kettanaa ɗum jaaroore welnde. Ma a yejjitinii ɓe jenni ɗi, ko nde feere wootere njoganii maa mi, no njiɗɗaa fof mbaɗaa." Hammadi wiyi, "Feere ma ina moƴƴi, kono hay so mi wattii banndiiko debbo, hay so mi wattii banndiiko debbo o lewru kaŋŋe, mi wattii neene makko hoodere kaalis, mi wattii mo laamɗo leydi ndi fof, alaa ko nafata, o woppataa kam." Ɓe Hammadi jooddinoo ɓe nani Hammadi ina duka. Ɓe ngari naamndaade ko dukata. O yeccitii, o yii ɓe tan, o watti e bakkaade e sappaade, emo wiya, "Jooni kay, ngoppee tan, ma mi gollu mo golle haa o maaya, o yejjittaa ɗe. So tawii ko o kaangaaɗo, ma o anndu ko miin ɓuri mo haangeede bonɗi. Subaka fenataa. So naange nge suusii fuɗde janngo, so naange nde suusii fuɗde janngo, hakkunde amen laaɓat. So min ceertii ngol, woodat e amen mbo kattiɗon ɗo e leydi he. Ɗum ne jooni, mi fellitii tawoyde mo, mi fadataa haa o ara, ko miin yahata." Demmba wiyi, "Aan Hammadi, woppu ko ndukataa, aɗa mantoo ko. Mbo cappantoɗaa o dey, so on kuccitirii yeeso e yeeso, a haalat ngokka." Hammadi wiyi, "Ummo ɗoon. Holi biiɗo ma mbiɗa yiɗi huccondirde e makko? Miin mi yiɗaa yiyde mo nii, kono mi anndinte tan wonde mi hulaani mbaroodi saka kanko." Yimɓe ɓen ngoni e waajaade Hammadi yo o woppu hare nde. Hammadi salii, wi kañum haali ruttotaako, te so o finii ko dawoowo, o tawoya o tawoya Hammadi Garba, ɓe mbaɗa ñaawoore sooynde. Ko yiɗi fof wona, tawi ndeke ko Hammadi dukata ina sappoo ko fof soomi ko dawol ina doga yalta leydi, danndoya fittaandu mum. Alla e kulol, o ronki hay hirtaade, emo heppa ko gertooɗe ndillata, weɗndoogo tawi o ummiima, emo huudani leydi ngondi. Emo huudani leydi ngondi. Emo danndoya wonki makko. Hammadi dogaani, ko wonki o danndoyi. Hammadi dogaani, ko wonki o danndoyi. Hammadi e Yerel leldotto e suudu wooturu. Ndeen ɓe leliima haa gertooɗe gadane ndilli. Haa gertooɗe gadane ndilli, Hammadi ummorii seese, woni e renndinde kaakon mum ngonno kon e suudu hee, sabu o yiɗaa hay gooto tina ko dogata. Emo yalta leydi ndi ko, ko dogata omo yalta leydi ndi ko. Ndeke Yerel ɗaanaaki, wi Hammadi, to njahataa? Hammadi wi mo, ɗaano tan, alaa ko wondi ma e to njahanmi. Yerel wi, njiɗmi wiide ma tan ko jooni ko law. Hammadi wi, miin yaari jamma, alaa ko wondi ma heen. Ko miin yaari jamma, alaa ko wondi ma heen. Yerel wi, mbiirumi noon tan ko a sammat saaweere. Mbiirumi noon tan ko a sammat saaweere. Hammadi wi, miin jumpi maayo, ko wondi ma heen? Yerel wi, aan koy ka pinduɗo e ñaadde koy, ko ngonduɗaa? Hammadi wi, miin haɓi e henndu, holko wondi ma heen? Mate ko mi ɓiye? Yerel wi, muño, miin mi ɗaano tawde ka pinduɗo e kaaɗi. Yerel fotti wudere mum, suddi. Hammadi wi, so ɓe naamndiima to njaami, mbiya a anndaa. Yerel wi, aɗa anndi kay mi anndaa. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fulaaɓe barke, en ngayni ɗoon, en njiide dogdu Hammadi ndu, kono nde mbiyatmi han dogdu danndata. Hammadi kam dogi, o dogi, ko kulɗo o dawi subaka law, o dogi. Ɗum noon, njokken golle. Mbiɗen ɗo ko ɗanle Hammadi. Jooni o dogi noon, en paaɗen koye ɗanle makko. Ɗanle Hammadi. Hammadi seeki ladde. Hammadi moyti yalti nanngi laawol Dikkiri Jommoolo, huudi ina yaha haa o ari e caangol ina heewi haa hiwi pooli. O dari, o ndaari, o yii no ndiyam ɗam duumtortoo cuurki, Alla e majjam ɓuuɓde. O dari emo miijoo, gite makko ina ñippi e ndiyam hee. Hammadi woni e wiide, eɗen moolii Joomiraaɗo e ɓuuɓol ndee dabbunde hikka. Ɗam, hay mbo wari mi waawaa memnude mi ɗam. Mi fayi ñallude ɗo, kono so wonaa naange dari e hoore, jaangol natti, mi ɓadotaako ɗam nii, saka taccude ɗam. Hammadi heɓi fonngo, jooɗii, yaltini taasannde e toƴƴorde mum. Ina toƴƴa, ina jaawina jardugal mum, Dikkiri nooynii, meerni gite mum, ina fooɗa cuurki, ina duumtoo. Emo ñuuña daande les, emo jogori yimde, ndeke o falii daande tan, o leƴƴii mbaroodi ina soppinii sera makko. O giddiri noon tan, o tappoyi nder ndiyam, o muti emo ŋati jardugal makko haa o suppitoyi ngoya fonngo, emo foofira doole, emo lemoo. Ko dilli fof o ɗeŋƴoo, ndeen o deeƴii, o ndaari jardugal makko ngal, e ngal heewi ndiyam. O feɗɗiti jaleeɗe, o wi'i, "Boyngal, Mate ka a banti. Eyi, ɗum noon, noon tigi, musidɓe tedduɓe, kaalen ɗoon waɗde haa winndan men aroore gongol, inchallah, ɗeɓi juutde, njaafoɗon kadi, keɗɗon kadi, paamon.